gila horejo Guinée Mamadi Doumbouya yehi tawtoriyede jonde dental leydi Afrique to Addis Abeba lamorgo Éthiopie urtitaki taw Guinée ɗannal makko ngal juuti ete ɓoyani ko joɗɗina gouvernement keso leydi makko ndi gila o subta horejo mayri horejo jagorɗo leydi ndi Amadou Ouriba andini jokkodirde e makko e téléphone. Je confirme et je dois dire que ko non wori hay e subaka he min kaldi omo selli omo e jaam hay so omo waɗɗi ala ko humpimo e gueɗe leydi ndi hono kala neɗɗo ni won e sahaji aɗa tampa oɗon gandi duuɓi nayyi jawtuɗi nde laamu ngu woni e juuɗe konum e ko ɗum yaadi e golle e katankagal ina namdi saaha poftoɗa seeɗa gam heptude sembe fewɗitade gam jaɓɓal kesal koye ɗum président Mamadi Doumbouya woni o saaha. Mamadi Doumbouya est en train de faire actuellement. hay so tawi hewɓe ina kaala e ngal ɗannal jurgal horejo Guinée o Amadou Ouriba jokki wiide wonde ɗum hawnaki. C'est pas une situation ɗum wona ko hawni konko wona kewɗo wadde jillu ko lawol o fofto seeɗa hay hunde ala ko woni hen mo artu ko ɓoyata so keno haaji timmata yontere ni possible dans moins d'une semaine. hilifaɓe gouvernement Guinée gandinani holto horejo leydi ndi Mamadou Doumbouya woni ɓe gandini anniya mabɓe e mum koyo o woppe o fofto e jaam adamo arta Guinée ɗo e yontere e wiide horejo jagorɗo leydi ndi Amadou Ouriba.